Assalamu alaikum bandiraɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe yaw Pindi TV bisimilla mon e robindu jayndeli moɗon weltare min dañi huccidde moɗon kadi oɗo subaka aljuma ko wiɗon tan aljuma moƴƴo malaɗo ɗum noon goto fo salminama e inde kono on manama e jettoɗe serenɓe men jejjitaka hay lawol gotol calminama jurama bertama juuɗe gam dañde duwaw yuppoye Sénégal yuppoye aduna foof ha jaam wawa artude ɗum noon ko bani mon debbo Aissata Ndiaye ne wonde banum gorko Amadou Moussa an bisimilla ma banimba Aissata salminama no fewi weltanama ñaganama Allah moƴƴere kono noon woto sikko mi yejjiride ɗeɗo balle foof a namdakimi a wino ham so mi winoma so lewru ndu maayi lewru rewɓe ndu kono a wiya a siftananimi ma cigaram jejjiɗo walla mi yejjirani lewru ndu mi tinani ni mbayam mi yejjirani komi gaccuɗo toon seeɗa pour o temps yimɓe jalta a woppat temps yimɓe jalta e radio yimɓe jalta e covid wadde yo Allah yawnu ɗum kam mi softanto ɗum amin ya rabbi en calmini yeɓiyankoɓe foof en calminiɓe no hannirta ni caggal yettude Allah noon ko julden nabi Muhammadin ya rasulullah sallallahu alayhi wa sallam calminen ɓe jetten ɓe jarnen ɓe Aissata darde mabɓe mantinide guila e commentaire e jebgol mabɓe eɗen gandi koye saaha confinement wona yoga e leyɗele ɓe ganduɗa yimɓe jaltata jamma e ñalawma so wona yoga e hajuji eɗen miijoɓe no fewi kono kadi ñawɓeɓe toon eɗen ñagonoɓe Allah tigui ndeɓe cellata no hannirta ni dendagal jokliwindere nde oɗo rafi sella rumto tigui yalta yimɓeɓe saabu aduna sohli ɗum ya gartaɗi ɗi jokka ko noon kadi golle hanki e fina tawaɗi ɗi foof mbawa waɗede no hannirta ni Aissata noon tigui Amadou ko ɓuuri tengtude hande ene jeeya ko ɓuuri tengtude Aissata ha joni ene wayno jande ɗi garti koye ɓeeto woni tan limore hanki nde ganduɗa nde lewru meɗen timmini lewru ko nanno e oɗo rafi coronavirus kono ne kadi e won kawuji kesi ɗi ganduɗa ɗi ɓeydima ha tengti e diwnuji kesi ene wayno kadi gandama hebde oɗo boros covid 19 noon tigui Amadou wadde jayde quotidien udditodama quotidien le quotidien wi ko covid 19 ne wayno ko limore nde balɗe capanɗe tati e haare gam haɓade o boros covid 19 ɗum ɗon noon jayde wi tan ko toɓɓe tati walla toɓɓe joyyi ɗe ganduɗa ɗi hande ko ɓurde mantinade kono kadi e photoji joyyi ɓurɓe hande o darade ɓurɓe wawde hay yaltude e feeje gam haɓade o boros coronavirus ko docteur walla mbiyen ko professeur walla ni ko jagorɗo Abdoulaye Diouf Sarr e professeur hono Moussa Seydi kono ne kadi e professeur Bey hani docteur Bousso kam e Alpha Sall ɓeɗo kala e oɗo saaha no jayde wi ko yimɓe joyo deññuɓe hakkillaji kono kadi jayde arti e holko kay ko goɗɗi ganduɗa ɗi hande ina deññi hakkillaji wonde kay ɓe ganduɗa ɓe ko safrortoɓe oɗo chloroquine ɓuuri kay yawde sellude oɗo boros covid 19 kono kadi jayde arti e ko fada kay e yontere fande ɗum ɗon noon ko kay ko wiyete ko hono tournante manam tan holko foti wonde e janggo leydi ndi ha tengti noon ko yuti o boros covid 19 ɗum noon koko yuti ko e kawuji communautaire woni tan daɓeteɓe tawi ko raɓeteɓe ganda hol daɓɗo ɗumen kono kadi jayde arti e toon to département de Goudiri heɓɓe kay kamunen gadiɗo kono kadi wuuro gon ɗon waɗama ko wiyete ko mise en quarantaine jayde vox populi nden ɗon jayde ari ko e safara kono ne kadi e mbawka e doole leydi men jogui ko yuti ko e haɓade o boros covid 19 nde wina tan noon ko e nder lewru woturu oɗon boros coronavirus ko tolni ujunere temedere e capanɗe jeeɗiɗi e nayyi tawi noon ko neɗɗo tumaɓe somde on ɗon rafi ine wayno mbaɗama identifié manam gandama tigui e nder hen noon temedere capanɗe jeenayyo e joyo kañumen goni andaɓe ina gonɗi ina gondi o boros covid 19 ko noonne kadi goto heddima hen ha tengti noon capanɗe joyo e joyo celli tigui e oɗo boros coronavirus ujunnaji ɗiɗo e temedde jeetato capanɗe jeetato e jeetato tawi ko memodiraɓe o saaha no ndewida no hannirta ni ujunere e temedde jeeɗiɗi e capantati e jeetati test waɗama tawi noon waɗi ɗum ko institut Pasteur e nder ɗeɗo balɗe capanɗe tati ɗe jewtuɗen las quotidien nden ɗon jayde ari ko e daygol walla mbiyen hono debgol woni tan laygol o boros covid 19 Tambacounda e Kolda memama no jayde wiiri ɗum ɗon noon ko goto tan ceernajo goto mbiyen kañum tigui testa tawa ene wondi on ɗon boros toon to Goudiri en jeeɗiɗo woɗɓe e kañumen koko ndaɓa toon to weeli gara tawete koye région mbo Kolda ko jayde Le Soleil wi nden ɗon wi ko safara coronavirus tawi noon koye ballal chloroquine e wiide kawɓe ganduɗa ko professeur Moussa Seydi tawi noon kam ardi ha joni galle cafrirɗo rafiɗi ganduɗa ɗi ko dabtodiroji toon to hôpital mo Fann so wiide makko noon résultat ji woni tan ko heɓoto ko e banggue jencudi on ɗon safara ina kay mantini no hannirta ni kono kadi ina deññi hakkillaji kono ɗum ko to banggue balle banque mondial yaltini ko tolni sappo e ɗiɗi milliards e coopéraji CFA gam wallide leydi men Sénégal
ko noon kadi FMI woni tan Fonds monétaire international kañum ne hunima ma yaltin ko tolni e temedere e capantati milliards e ko preje CFA ngam wallidde leydi men Sénégal. Jayde l'Observateur. Jayde groupe Futurs Médias nde ina wayno ari koye o pandémie Covid 19 tonto Pikine caggal nde o selli en ciftiri gorko mo ganduɗa o ko testanoɗo positif ko ɗanniyanke rutti noon dogi tonto camp caserne Samba Diéry Diallo fayi to Pikine raaɓi mbiyen tigui naati galle mum gam suuɗade oɗo saaha galle makko waɗama ko yuti ko e mise en quarantaine kanko noon o selli e oɗon boros coronavirus kono kadi o jagguitama holko jeeyi on sababu ko police o añi hen ko woto kay yaltinde hono information ngaji woni kabruɗi ganduɗa ɗi laaɓani no fewi foto makko tigui jeeyi toon caggal nde o yalti e tigui e safriddu omo foti kanko on ɗon ɗanniyanke o saaha o waɗama e goto e hôtelaji gam tigui o wawa renede no hannirta ni kono ɗum ko basal walla mbiyen tigui ha joni caɗele Covid 19 to banggue faggudu galle biteɗo LONASE mo ganduɗa o kay ina wasa ko tolni e temedere e 10 million ɗum ɗon ko kala ñalawma no jayde wiri kono kadi to banggue ɗanniyankoɓe woni ko yewti koye tourisme ɓen ɗon kadi ene mbasa ko tolni e temedere 3 milliards e ko preje meɗen CFA 3 ujunere liggotoɓe oɗo saaha kay ina goni e chômage technique no jayde wiri jayde arti e fedde l'indépendance mo ganduɗa ko janggo tigui foti mawninede ɗum ɗon noon ko maw leydi ndi ma huccodiri ɓiɓe Sénégal naɓe hande tati lewru ndu ɗum ɗon noon jayde wi tan oɗo saaha kay ko discours e saaha haare woni temps de guerre woni kay ko fada e oɗo jamma hande 4 avril 1960 4 avril 2020 duuɓi 60 ko leydi men Sénégal ne wayni heeɓi indépendance to banggue politique ko noonne kadi e to banggue faggudu jayde ne sifo hol sifaji muɗum e nder hello joyi e jayde wittede l'Observateur. Jayde enquête loski nden ɗon ne wayni o rutti walla yeehi ko ha toon to dowla Italie ɗum ɗon noon ko gam artirde gosɗe ɓiɓɓe leydi ndi tawi ko ɓe pitale mumen keddoto e on boros Covid 19 toon to Italie ɗum noon jayde wi tan ko 72 heures chrono balɗe tati kay koɓe dokka kamɓe ganduɗa ɓe ko ɓesguji ɗanniyankoɓe wurɓe toon gam kay ɓe gartira gosɗe ɓiɓɓe leydi ndi tawi ko ha joni heddiɓe on boros Covid 19 so ɗum ala so ɓenniɗen balɗe tati nde wayno hono gosɗe mabɓe koko duppete eno wiiri jayde nde won biteɗo Modou Dieng tawni ko gonɗo toon to Lambardi to Italie nokku mo ganduɗa ko ɓurɓe meɗe oɗon boros coronavirus o holliti wonde kay oɗo saaha caɗele mabɓe kala ko hebde mo ganduɗa ko consulat woni joni toon leydi Sénégal o woni consulat o tigui e hoore muɗum ɗum ɗon noon o wiide mabɓe kay ɓe ngala ko yoti ko e hono kopreje jonɗe gam ɓe gartira hono mayoɓe e Covid 19 tawi ko Sénégal naaɓi Baye Diouf ko jaydiyanke toon to Italie so wiide makko noon woni Sénégal naaɓe hewɓe nana cuuɗi wonde yimɓe munen kay ina maaya e oɗon boros coronavirus kono tan ɓe kalanta ɗum hay goto. Jayde libération ne wayno waɗi koko wayri wadde saabu kay lewru hande ko leydi men heeɓi o boros coronavirus ala jayde nde windani e hello arawanigo ko yiti ko e oɗon boros coronavirus hande noon nden jayde ne wayno yalti hen addi hello wonko ngo waɗa haalde koko yewti ko e ha joni ko dillinnoɗo hen leydi ndi e hitande mayde nde ko yewti ko e nanggal kewgal doole to banggue cocaïne toon to port autonome de Dakar e kalano wiyete grande Nigeria ko noon kadi e grande Africa ɗum ɗon noon Grimaldi yoɓi ko tolni e temere yoɓi ko tolni e million ngaji 6 milliard uji 6 e kalis CFA ɗum ɗon noon ko caggal ñawore arnode lombinode hakkude douane leydi men Sénégal e ardiɓe kanɗon lano wiyete ko walla on ɗon société biteɗo Grimaldi ene wayno ko goɗɗin jaaƴi ina tawe e hello jeeɗiɗi e nde jayde witende e libération jayde stade udditodam ko ɗon tigui guddirten roɓino men jayndeji jayde kadi ne wayno arti koye wero mo ganduɗa ko kay ko boroteɗogal leydi men Sénégal suuɓi kadi haaldi gotiri e mbarodi ndi ganduɗa ndi hande aduna kadi andi ne faami hol gonɗo oɗo ɓiɗɗo gorko biteɗo Sadio Mané ɗum noon ko 19 but e nder kadi o hokki fodde 15 passe décisive no jayde wiri e nder hono duuɓi 6 Sadio Mané ne wayno tan ko gorko mo ganduɗa o ɗowi leydi men Sénégal fewde e victoire ɗum ɗon noon jayde arti e hol kay passe makko gadiɗo mo hokki caggal nde o fuɗɗi fettude équipe guendijo kono kadi o addi ko tolni e penalty uji 6 e nder 96 match ɗi fettani équipe guendijo leydi men Sénégal ɓiɗɗo leydi Sénégal goɗɗo on ɗon ko Krépin Diatta jayde yulli ko toon to Belgique caggal nde championnat mabɓe dartina ɗum ɗon noon Krépin équipe muɗum oɗo saaha kay beele fayani e ko yewti ko e deuxiéme hono titre championnat ɗum ɗon noon jayde ene sifo sababude hono kay toɓɓe jonɗe ɗiɓe daɗi on ɗon kippu cukkuɗo e mabɓe ɗum wonno ko tongunden
e robinu men jayndeji e oɗo subaka hannde Aissata. Noon tigi Amadou walde mbiyan tan gasi ha laaɓi kono noon ne heddi banggal gongal walla eɓɓore wonde nde uddi tan woni tan e banggal gueɗe rendo meɗen gueɗe rendo noon aɗa andi de balɗe ha joni koye covid-19 walla coronavirus keddoto ɗen Amadou ɗon ɗum wadde en gadoto tan e ko ganduɗa ko kañum heeɓi samde hanki noon ƴewtidama ko kawuji 5 mbaɗa annoncé ko kañum mbaɗi positif kañum ɓeyditi e ko wonno ɗo ko ɗum noon test uji ɗi ene tolnino e 127 kono noon Amadou sappo celli hanki ha jalti paye galleji mumen kono kadi ko tolni e 138 nani oɗo saaha sous traitement kono Amadou ɓe ganduɗa ɗo joni ina cikka walla sikke nani mabɓe ko aɓe rafi wonani mabɓe walla ala e mabɓe ɓe ganduɗa nene pawa guite oɗo saaha ko ne tolni ujunnaji ɗiɗi e 187 woni kawuji ganduɗa ɗo joni nani moftaɓe hôtel aji ɓe mbiya joɗoɗo galleji moɗon kawuji contact ganduɗa hande nene mbaɗe suivi ko hollirta tan wonde ha joni Aissata ko leydi ndi koye haare wona gonga balɗe 30 kono ene wayne wonko heddi sa heeɗima hanki konguɗe mo ganduɗa ko docteur Bousso woni Abdoulaye Bousso so haali c'est vrai e konguɗe mabɓe ina hokka hoolare kono kadi ina adda sikki to banggue haqqille so wiide wonde c'est vrai e nder temdere kala ko nayo woni hen ko wiyete ko hono ka communautaire woni raɓaɓe tawi ganda hol dabɗe ɗumen te ko ɗum woni probléme o e wiide makko noon ɗiɗon kawuji communautaire malgré on ɗon 4% Sénégal ma andu janggo mum e oɗon boros ene wayno yontere fande firti ko kawuji ɗi ganduɗa ɗi ko communautaire déjà won aɗa gacci effet mo ganduɗa o manam aɗa gacci battane mawɗi to jomumen ndewi ɗo walla jomumen raɓaɓe tawi tinani ɓe ɗum ɗon kadi eɗen muñi haysono tawi woni discours aji ndeñi hakkille kono kadi woni konguɗi ɗi ganduɗa ɗi ndeñani hakkille aɗa faama wonde ko wiya ko oɗo ujunnaji ɗiɗi pawɗe hande nana ne wayno mbatta yitere mbatta hakkille gam hulede somde oɗon boros wadde firti ko ha joni caggal haare mawde haare hewde doole golle mantiniɗe nde jagorɗo e wonde e état wone wayno darani gam riwtude ɗo oɗon boros covid-19 kono ha joni ene wayno haare nde ko hande ɓurɗen wonde e haare ko hande ɓurɗen wiyeede yen ndento ko hande ɓurɗen wiyeede ne wayno yen daro gam riidde riwtude walla ha joni yidde folde oɗon boros mo ganduɗa ko bonɗo bonnowo noon tigi Amadou saabu ujunnaji ɗiɗi hande mbeɗi sikki tan wona cahan ujunnaji ɗiɗi heewi ta ha noon tawa fawa capanɗe 187 banggal gongal nde Amadou aɗa andi fête indépendance meɗen ko janggo foti wonde walla mbiyen fête mo jeyɗen koya amen janggo foti wonde janggo samedi 4 lewru ɗum noon woni ko ganduɗa woni 60e anniversaire de woni komin dañi duuɓi 60 indépendance meɗen ngol hikka noon ƴewtidama fofof Amadou ala dillo ala Mumbai ala haydara hay prise d'arme cikketenoɗo woni wotta ma discours noon wat hande e jamma he so 20h yoni e kadi janggo so Allah jaɓi ma président wat discours muɗum toon to galle lamorgo to kono noon Amadou ayi covid-19 walla mbiyen coronavirus ina dañi doole Amadou no feewi ene holliri wonde jiiɓi kala agenda républicain kono kadi jiiɓi kala no wayno sifa gonka no mbinomi henki haaɗi en fina tawa haaɗi en ko yimɓe gowno guila jibina ha ɗo kono kadi nana haaɗa en ko leydi men Sénégal jibina duuɓi 60 hande woni festivité ɗi ganduɗa ɗi mbaɗirtano e to ganduɗa woni hono to wiɗ nokku biteɗo centenaire ko noon kadi place de l' indépendance nokku mo ganduɗa o Sénégal heeɓino ɗon jeytari muɗum e leydi e juuɗe leydi France ko noon kadi haɗ en kadi aussi e nder jogri Sénégal kala e kuuɓal école aji ɗi ganduɗa ɗi ene mbaɗatno organisé boowe ɗe ganduɗa ɗe ko boowe dendaɗe ko wiyete place publique goudron-ngaji ɗi ganduɗa ene cinkerno ɗum ɗo foof hikka ma leydi ndi yewnu ɗum kono noon ne wayno ko situation oblige no yimɓe mbiyata ko saaha gonaɗo o waɗi ɗum kono kadi Aissata eɗen poti famde tan hande o discours no l' observateur wiiri ko discours haare fada hande jamma ummorade mawɗo leydi ndi e pellitte goɗɗe e peeje goɗɗe wonde kay gam yidde folde oɗon
boros ko ɓuuri yawde yaacade kono kadi Aissata o saha so yonti haɗata goto foof ne wawi fedde indépendance e ɓerde muɗum saabu ko leydi ma ene wayno dañi duuɓi capanɗe jeegom ko leydi ma dañi jeytare e nder laamuji leydi France e nden e on saaha haysono tawi yoga e men tawaka tawanoka kono tawama hande ene mbawi fetirde ɗum e ɓerɗe munen walla peta ɗum to banggue yebde e écran ji ina daara dendagal ko woni e yaade leydi Sénégal no mbiɗa ni ma waɗe hono levée des couleurs woni tan ngabbinde arara e leydi ndi hollirde wonde Sénégal oɗo drapeau hande vert jaune rouge mo ganduɗa ene haala ko heewi dañi duuɓi capanɗe jeegom o ngabba e ararajuji o jimta e kammuji walla mbiyen o jimta e nder manam e dow kuɓeje toon to galle labar ngo caggal muɗum maw leydi ma ƴettu konngol huccinde kadi ɓiɓe leydi Sénégal naaɓe e seeɗa prise d'arme mo ganduɗa ene yaade ko wiyete hono mode covid woni tawi eɓe despecte ko yewti ko e ko hono oɗo rafi ne wayno hande o fawi e tabal gam yo yimɓe ndew e jaɓɓal muɗum kono kadi Aissata ko ɓuuri hen ko yode ko tem cuɓaɗi hikko aɗa andi tem cuɓaɗi hikko suɓama guir rawane on saaha coronavirus feeñana hen nokku e windere nde tem hikko ne wayno sen batti ɗum e Pulaar ko hol darde woni force de l'ordre manam jogiiɓe ko yiyete banggue ndenka meɗen ka poti jogade e saaha woni lor manam catastrophe konon kadi e rafiji pandémie woni rafiji lawi ɗi ganduɗa ɗi ne kufdini windere nde ko rawane suuɓa hikka coronavirus tawti te ko on tem hikka ne wayno huterte e nder oɗo fedde l'indépendance Amadou Ayide wadde noon wayi noon tan aɗa andi Amadou hande gueɗe so tawi Sénégal guila 1960 ha joni ko wayni meeɗa wurde ko wayni haɓa wiyama ɗo défilé dañata prise d'arme dañta ɗum noon saabino ɗum ko affaire terrorisme e ko way noon kono haɗani prise d'arme waɗi gaddiɗo leydi o yalti yimɓe jooɗi mayi téléji mumen wonko jii hen hay so seeɗa kono noon ande hande Rafi Amadou wona ko ganduɗa surtout noon Rafi daaɓowo teno raɓirtani ine hamni koma yimɓe ɓaɗodira koma yimɓe tottodira juuɗe koma neɗɗo doƴƴoy sara neɗɗo koma neɗɗo islay sara neɗɗo hande ko ɗum addi hande ha goto fo jooɗoy galle muɗum hande ha haaɗi amen fête indépendance amen haaɗi amen hande innide hande walla mbiyen weltinde koye amen weltinde leydi amen e ko ganduɗa en jeeyi ɗum koye amen hande hollita tan ha joni oɗo Rafi ko Rafi dogueteɗo Rafi denteteɗo kono Rafi kaɓeteɗo no Amadou no haɓirteni kadi ina weeɓi so wiyama tan yo neɗɗo ɓeydu laaɓal yo sooɗo kala ɗo heeɗi kono yo jooɗo saabu so neɗɗo jooɗimo ma wallit ɗum wallita kadi heddiɓe ha Rafi o wawa ummade ɗo saabu ko wayni fotani jutde Amadou e nder leydi tigui ko noon e hojomaji quelques secondes tan mataw par ce que enen waktu ɗi timmi ko yidde wiide erade yimɓe ko mbiɗa ko wonde toppitade manam ɗeɗo gueɗe biyaɗe kono kadi rentade kaɗaɗe ɗe foof ne jeeya hen eɗen kesɗitina fewde yimɓeɓe koɓe jejjitani ko noon kadi wiide indépendance koye ɓerde inchallah ene holli tan ko manam ko ɗum ko drapeau leydi ndi woni foof so tawi yimɓe foof ndenti caggal maw leydi ndi caggal drapeau on hono national o so tawi manam hono drapeau muntinama goto foof feti e nder weltare ɓerde muɗum hay sen tawi wonano waɗanno ni en tout cas koye ɓerde ɗi duuɓi capanɗe jeegom nana e ɓerde Sénégal naji ɗo woni e nder jokli windere nde kala ɗo woni e nder windere nde kala e ɗo kadi aussi e nder leydi Sénégal wadde en mbiyaɓe dendagal kamɓe foof hono bonne fête yo Allah hokken kadi aussi ene wayno tawtorede ni mo wuuri kono tawi wona oɗo saaha gonaɗo tawi Rafi coronavirus yejjitama ha laaɓi ceerno noon tigui ko wiide won tan bonne fête de l'indépendance yo Allah waɗanen jaame kisal ittana en oɗo Rafi oɗo boros fawta ɗum e aduna o foof ha activité ji mbawa ruttade e no hannirta ni ɗum wonno komin gaddannomo ne roɓɓindu jayndeli moɗon bani mon Daba Aissata Ndiaye wonno banum gorko Amadou Moussa an saaha foof noon amini jarna on e no jeeɓirton no mbaɗirton commenté kono no mbaɗirton émission moɗon min ngala jobdi moɗon ko tan jarnude on saaha foof jeeɓowo kala ko Mansour Sow alias Thiat heɗannone banggal caméra o Allah jarama on jarama ha gongol sallahu lamdo jaaɓi